Ville Air. hande Windere TV won koɗo mo waddi ɗo yesso ene wiye ceerno Hamidou Ba ko ardi fof ceerno Hamidou calmina bandiraɓe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. En jetti Allah en juule annabi wa sallallahu alayhi wa sallam. En calmini dendangal mo en wiya ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. caggal nde calminɗa bandiraɓe sa artinino min seeɗa ceerno Hamidou Ba duuɓi mun jeeɗiɗi ha duuɓi mun capantati e joyyi e capannayyi holto neɗɗo o wonno? E yettode wodani Allah dewrewe ɗe gaddiɗen kam nadde jangde koto jinnaɗo meɗen biyeteɗo ceerno Abou Samba Ba on nanni en jangde ha jofnuɗen yoga e gande kadi kañum jangguini en on saaha dorɗen noon yaltude funnague on saaha mi rewe duuɗe kono heewani ɓurmi ñiibde ko Agname Siwo ɗon gommi ɗon janggumi ɗon kadi janguintumi ɗon janggumi ha piiɗami Alpha 5 février 2015 ha joni duuɗe lam ko Agname Siwol woni ko ɗon kadi janguintumi jottorimi ko jangguinde alqouranul karim heddi ko neɗɗo wawi mbaɗɗu forno waɗɗoro on saaha guilay wittoji ha e nokkuji funnague e hirnague e nder leydi Mauritanie e nder leydi Sénégal ha Ferlo fofof koye wittoji ɗi neɗɗo rewidi guilay duuɓi mum law ha heeɓi hen ngal ɗo gandal en jottornoki ngal kono noon saaha foof keɓen neɗɗo baaɗo hono noon walla joguiɗo ɗiɗon ɗen caɗele mbawɗen hokkude ɗum yeehi daño jaam fof haalano goɗɗo ha ɓoy ɓe batti arde ɓe batti namdade tawani en dendinani ken safra ɗum watti hamnade meɗen ken namde eɗen gandite en dendinani mbaɗen ɗum heblo dendinɗen ɗum pewden ha feewi jooɗi e magasin on saaha cohluɗo foof tawa ene weeɓani ɗum tawa tardinta ko jangaten ko tawa tardinta ko janguinten ko ɗum woni ɗum ɗo ko witta ɗo ko ma won hedde safaruji sappo keddiɗi ɗin wawi taw en mbawa kono ɗiɗo kam Allah ne hayni hen jamma ñalawma eɗen golla ɗum tonto Agname Siwo. So tawino a tongadanno min hol rafiji an ɗi kam aɗa jogui jorto moƴƴo ɗi kam ka ummonima ɗumen mana a safra ɗumen ko holdini haade men yettade e rafi o holko addata ɗum? E ko adi foof rafi rewam ne woodi rafi biyeteɗo rewam ene aywodiri ko wiyete rhumatisme ko rewam ɓe mbiye ɗum ndohmo sippi ɓe mbiye ɗum ndiyam siti ɓe mbiye ɗum rewam kañum safara mum ene ɗo so jomumen ene ndewi on daña hen jaam jamma ñalawma kadi tawa ɓen Agname ene daña hen jaam ma wod mo kawruɗa e bedda tan e diwan Bosse walla Agname mbiya ɗum an de mi heeɗima ceerno Hamidou haali haala rewam tan ma waɗen mbiɗo toon celluɗo rewam holko heewi addude ɗum? rewam ne adda ɗum ɗeɗo gueɗe ñaama tew ha kaara pawa hen liɗɗi joni garɗa rewa ñaama liɗɗi ha kaara pawa hen kosam joni garɗa rewa ñaama ɓoccoɗe ha kaara pawa hen kosam joni garɗa rewa ko ɗum ɗo woni ko wiyete les choses n'arrivent jamais sans cause hunde fof ne jogui sababu saɗa safra kadi a anda sababu yeji saɗa safra neɗɗo mbawa wiidema rentu ɗum ɗo walla rentu ɗum ɗo ene jogui leɗɗe rewam saɗa safriraɗe so neɗɗo memi tan ko addanno ren ko irtoto ene waɗi hen leɗɗe ɗen sa safririmo hay somo ñaama kadi hatta o sella yimɓe toon ɗaɓɓirta ay kiiwu lekki rewam addata rewam ko ñamde no mbirumami ni kiiɗo noon ko estomac so tawi jomum ne teriti oɗo kadi heɓa hen afiya sa rewiɗo diwan Bosse walla e Agname ma wiɗoma ko ɗon cellumi ko addata rafi o addata estomac ko ñamde nde ɓendani ñama ɗum machine una ɗum ha tampa ronka ɗigginde ñamde nde wona ɓortude kuuse o walla ñama ha kaara tan ɗanoɗa sa ɗanima machine o deeƴat gonira noon sa fini tawata ko reedu ɗon ñeeri machine o gollaki ñamde nde wahlaki nde fota yo ɓennoyde nde wona e habde kuuse o nde wona e ɓortude ɗum
so tawi nde woniri noon ha juuri kuuse o ko yirlanno ɗum ko ɗum ɓori wona e wattude tatade ronka yaade ha ɗonde nde ko nden tuƴƴata yuppaya kuuse he so yuppi hen noon on saaha eywa ɗum woni hankadi o perdi contrôle affaire ne ferta wona fertude muusa hankadi o jiiɓimo o haɗama somo yiɗi saɓorde seeɗa o yarata ko kosam ɓuɗɗam walla sériya en so yeeƴi kosam ɗam tan o yiyat hunde wona e tellade o yiya o saɓat seeɗa ɗum tagui noon eywa addata estomac ko ñamde nde ɓendani walla ƴakkude ɗigga ha moɗa walla ñama ha deral tundino tan ɗan ɗum ne adda estomac saɗa yiɗi sellude ko toon tafrata hoorema mbawa sellude sa heeɓi hen noon ndewa leɗɗe ɗe cella ndentoɗa kadi tabarakallah mieux vaut por foti ko gueeri ɗum mbiyat hen ñawdade ɓuuri safrade heddi noon ɓaada ñawi a fayata leɗɗe he cella sa selli noon ndentoɗa ɗum ko hen kiiɗon gokki kiiɗo ko ɓuuɓri rewɓe ɗum non wayata kiiɗo safra tan ɓuuɓri rewɓe ko ɓuuɓri bonnata e debbo ɓuuɓri ene ɓusta jofodira ene bonna ɓesgu ene bonna reguluji fof ene saabo ha debbo heɓa caɗele reedu ndu hankkadi ko musoru reedu ndu hankkadi ko heeɓi caɗele so ɓooyi o nattata suusde ñamde haw haara so natti haade son ɓuttinno fooƴa ɗum addat ɗum ko rewam ɗam non addat ɗum ko ɓuuɓri tagi noon ɓuuɓri seerde ɓuuɓri rewɓe banggue leɗɗe mum ɓuuɓri worɓe banggue leɗɗe mum woni hen noon ko jubbata totta gorko ɓuuɓri leɗɗe ɗe ɗon debbo ko ɗen ɗum tagi jeeya ceemede tan ron ko jibi ko ceemede so kecco il faut ɗeɗo leɗɗe andal ko ɗe ɓuuɓri rewɓe tan ɗeɗo debbo teriti ɗen sella bannata e mum he dara bannata jibinel ɗum ɗeɗo ko ɓuuɓri worɓe safram sella wa amma ne waɗi leɗɗe he ɓuuɓri tawa ko leɗɗe ɓuuɓri kono debbo sene ñamade ne bonna jibinel ɗum d'accord e holo rafi tawa koto ɓuuɓri ko ɓuuɓri ndi fala budda leɗɗe ɗe koɗe leɗɗe ɓuuɓri kono won hen ɗe kuuto debbo hutorto ne addat ɗum caɗele hay so seeɗi d'accord ɗum tagi noon a serlat ɗe ko ɓuuɓri rewɓe ɗe ko ɓuuɓri worɓe ɓeɗo kadi ko ɓuuɓri worɓe ɗum ko ma ndewinoɗa wittuji ɓooya wondude humpitiɓe safara ganda ɗum amma ɗum a yahat tan aɗa felko d'accord ɗum ko ɓuuɓri rewɓe on jomum kadi so territi ɗum heɓa jaam ne waɗi goɗɗo wiyete ko hémorroïde contre hémorroïde addata ɗum ko seeɗa ok kala gonɗo e seeɗa so safrata ko garata hémorroïde ɗum tagi sa tini tan seeɗa nayi ma safra seeɗa o sa safrima seeɗa on saaha hémorroïde o kisa hen so wona ɗum sa wonde seeɗa ngo balɗi tati a watti nattiyade hebloyade dow wuuro hankkadi a jooɗirimo ɗon ha juuti so yi ha ɓooyi tan a wattata jooɗade yontere a yahan dow wuuro gonta gahe tettugol ngol ñongo ngol natta nder so ɓooyi ngol ñama ngol waɗa paali saaha ngol yalta wiyete balel basuri kharij walla balel basuri dakhil hémorroïde jalto walla hémorroïde natto ɗiɗo ɗiɗi ɓuuri wawde wonde e yimɓe he on saaha saɗa safra ɗumedit kanko neɗɗo ne waɗɗo yarata nder o sella ne waɗɗo jooɗoto caggal o kadi sella kanko safrotoɗo hémorroïde noon so duumima e ɗeɗo kadi o heeɓi hen afiya sabu woni heɓɓe hen afiya beele neɗɗo ne wawi tawani soit dañde hémorroïde soit dañde e seero ene wawi dañde leɗɗe ɗe ganduɗa saaha foof aɗa hutoro leɗɗe ɗe tawa ene wawi wonde comme vaccination ni sen jogorno ardema hay e ɗum ne waɗi leɗɗe mum taw wona tan neɗɗo on ƴetta leɗɗe hémorroïde tan walla leɗɗe ɗeɗo ene hutoro voilà ene waɗi leɗɗe mum tan ɗeɗon ko leɗɗe tan moƴƴude e gorko somo saaha foof o hebbinta noon ko seeɗa saaha foof omo yara e majje kanƴe lawƴata nder makko o hewata ñawde d'accord jokku ɓe ko ñiɗi musoto o kawisaji Allah kadi illa ñiire nde tawa hankkadi kono yulde hande heeli hande ñawi hande ɓawli hande ñamti ɗon kam ittoy haɗa wontude cancer wa amma ñiire nde no yuli tan ñawani won ñawgol walla ñiire nde ɗum muusa ɗiɗo sa terri ɗum ceerta tallotonoɓe gara galle ɗo
so fewnama tan jomum heɓi affaire sa ƴakkirtano banggue mbatta ƴakku kiiɗo woni ɓuuɓri worɓe ko woni ɓuuɓri worɓe exactement ɓuuɓri worɓe kañum nene way tan comme no ɓuuɓri rewɓe ko addata ɗum to ko tan addata ɗum ɗum ga addata ɗum ko hebbinde jonde a watta sport a yahata aɗa ñama ko safi ok aɗa ñama tan ko safi ko belli tan ñamata ko ɓuuɓi tan jarata aɗa jooɗe ɓuuɓri ko ɗum ko ɓuuɓri ndi addata ɓuuɓri nande gonga noon la ɓuuɓri de kam wona sukara kewɗo en saɗa ñama sukara waɗa sport warñede yaltito ko wonde ɓuuɓri nde aɗa jooɗe ɓuuɓri a yahani e nangue aɗa ñama ko safi so ɓooyi tan reedu wattat hirlade reedu wattat musde hankadine sukara wela wela o nangui ɓandu ɗo fala budde kadi hay saɗa safro ɓuuɓri a wattat yakidade kala safro ɓuuɓri wiyatama ya yakindu mais somi faami kam e dillude kam sport kam ne moƴƴe neɗɗo ar riyadatu hasanul jisme sport ne moƴƴe ɓan yo kala tolniɗa waɗata sport mbarde pirtuɗa eyyi o arab joni noon e bawde Allah saɗa safra neɗɗo ɗemmudet waɗata sport saɗa safra neɗɗo ɓuuɓri o yakintu ɗum tagi ɗiɗo ɗiɗi foof so jomum ne safra kadi ne ɓeydi joɗade ɗon tan ɗum joɗi oɗo ko asma oɗo safrata ko asma hay sono jomum ne jogino pompe so ɓooyi werno ko pompe asma becce tan asma tan ƴiika tan jomum bo añi tan ko yiide mana asma ne ƴiwni en cafri hen en cafri en mbiyata joom yo pompe ma jokko pompe ma kono saɗa rewi ki so ɓooyi ko am weddonto hoore ma pompe de sa renaki sa yehiri cafranoɗa mima hoto celluɗa ki ko ɗum safra eki safra kadi toake ɓandu toake ne gone ɓandu banggue ñaɓɓeje ne saɗa yaraki kadi e jogui ko mbadi no ko yardate to banggue asma no jogui mbadi no jardirtake banggue toake ɓandu kiiɗo kañumen ko ɓeydata ko sembe banggue warɓe ɓeydata ko sembe no atta ceerno heewi noon ɗo tan parnomami saabu heewi safroɓe foof kam fof ɓe mbaɗi concentré o koye e doole wo gorko gussiɗe ɓeydata ko sembe sa yari joni galle o welat sa yari non attends presque ene waɗi hen gonga sa yari ɗon e ɗon ka ñiiwa ka mbaɗode ko jiɗɗa fo aɗa wawi wadde mais caggal muɗum battitoɗa maɗa ko wonoyde mana mbaalu ɗen ngala hay seeɗa mo jogoɗinɗa o natta ɗum dañde mais est ce que ɗum ko safara en ngala ɗeɗo ko safara so wiyama safara ko continuité kono wona tan pour jamma goto quand même yo enen en ngala ɗeɗo onon holɗo jogui ɗon pour jara tan jogoɗa doole ɗon ɗon enen en ngala holɗo joguiɗa enen joguiɗen ko cafroje ɗaɗi ɓeydoje sembe neɗɗo e nder neɗɗo saɗa yarade par seeɗa seeɗa hebbinta eɗe jaare subaka eɗe jaare caggal nde gottiɗa eɗe jaare caggal nde kirtiɗa wona tan ha gara jotodire ok saɗa teritaɗe ko ɗaɗima ñonguinoje ne peblino en yo ɗin cellata ɗum kay woni safara cikkumi quand même ɗen joguiɗen ɗum woni safara ene jogui goɗɗo kadi on ɓurata tan ko Abou Sambo ɓen ñametake on ɓuure on ɓurete kala kadi ko jagguno ɗum to banggue ɗaɗɗi sanno ko addata ɗum ko hewɓe gajjittu suddiɓe keeda dow ɗum wonko woni hen kala gajjotoɗo lelo cuddiɗumi heeda dow ɗaɗɗi han kadi so junnetima o ko pebliɗo ok o febliɗa ɗon noon ceerno Boudiɗi kala ɗon ɗon noon par ce que jiɗɗa wiide soko tawi gorko ene ajjo ene wonda e debbo ene jotodira e muɗum debbo o hetta dow eywa e on saaha ɗum ene wawi addande gorko o rafi ɗaɗi ponnoɗi hoynaɗi ɗi soɗi junnetima so ɓooyi hankkadi ɗum tiggoto jango fala budda o daña caɗele e aduna bonɗo e joni noon so yiiɗi to hisde toon horo hebbin ko heedi less debbo heeto ok ɗo ko dangereux on saaha ene jogui noon leɗɗe mum ɗen a ɓurat itta kadi on rafi ha laaɓa taw wona ni aɗa ɓura ɓeyɗa sembe neɗɗo joom suudu ma saɗon gonɗa ala ko a ɓuratɗe tan rafi o sella hewɓe noon kadi hande ɗum ɓuri wonde caɗele mum to on banggue d' accord ɗen a ɓuɗɗen ɓurata mami artama kala ko haala mbakka fayida mami artama mi yahato ceerno Amadou wooda komin namdodiri seeɗa e on sahan fuɗɗo artude ma jokkiten gudda yewtere nde caggal yettude Allah e nelaɗo mum julde rasul sallllahu taala wa sallam settade tan e ceerno Hamidou haali ɗo ko minen jibbina e nokku woto
ewa amma jonde makko kanko o jooɗi ko Agname Siwol kadi boose ako wona boose fof ene anndimo ko noon Allah waɗiri traditionnel oɗo noon ɗum woni hannde juɗɗinen ɗo haalde haala muɗum ko haali ko fof ko noon kadi ɗeɗo leɗɗe ala jungo wongo ala ko jambere makko e sere makko ko kanko itiri ɗum jungo makko c'est intéressant noon sabu yimɓe heewɓe ene mbiyaɗo henne ko sernaɓe médecine traditionnel tawa jahatan koye jeereji tawa leɗɗe ne jooɗi tan gila leɗɗe tan ɗe ngannduɗa gila Saykou Oumar ne yaara hoore fonde e jomum en nangga tan manan ene guna ene jarna yimɓe kaltaɗa ko c'est intéressant ɗum kam Allah dandimo heen e wonno ɗum ɗo ko min e makko mbadde dawi mum ni min e makko mbadde dawi mum min jahi min gitti ko minen gittiri juuɗe amen ko minen liggori ɗum juuɗe amen kadi ko leɗɗe kese e wonno lekki kadi ene jogii waktu ko dartoto no mbiruɗa jooni leɗɗe gila Saykou Oumar yaara hoore fonde so neɗɗo jogiima ɗum ala leɗɗe ɗe ngala puissance no leɗɗe ɗe cuytita ni leɗɗe ɗe ne cuyta eeyi ɗum tagi neɗɗo sene golla hunde yo ƴeewa ko gollata ko eyi ɗum kam Allah ne dandi hen ne ƴeewa ene renda walla en ndewi laawol eeyi voilà to baŋnge safruuji ɗi o haali ɗo ɗi pop est ce que an won preuve aji tansible laaɓtuɗi ɗi ngannduɗa ɗiɗo de aɗa andi ɗum ɗo kam ko haalɗo henne ko aɗa jogii heen ko laaɓti ene woodi mbeɗa jogii heen ko laaɓti ene wonno waɗi mi jogaade heen ko laaɓti ko seedanta ko timmugo jogiimi heen yimɓe o gollondirta ko faare oɗo fannu mboɗo fottiri heen enen jettanamo Allah ene ñaagonoma Allah moƴƴere Allah tabiritan ɗum ɗo ɓeydanamo kadi woni o e gandal ngal ɗum ko hunde laamde so tawi no a waynoto ko wonata eyyi mbiyatmi tan ko yimɓe ɓe yoɓe jawno ɓe jetto leɗɗe ɗe kala mo heɓani hen kam yo waɗ feere jokkudire ceerno Hamidou Ba jokkudire ceerno Hamidou Ba taw tan ko e leydi Sénégal gonɗa territoire oɗo a heɓat leɗɗe sa safrima kadi Allah waɗante hen raha e ko haala ɗo ko noon nde wonno neɗɗo ne jogui tan ko wawi ne jogui ko wawa surtout ça golle ɗeɗo kam ko dewindaɗe kadi ne jogui so émission o heɗoyama inchallahu rabbi ma yimɓe noddoyi e nder hen ni mbeɗa waɗi yakar ma o nodduɓe hen kaala kadi ko ɓuuri komin kaali ko saabu seedi ɗum laaɓɗi no goodi Allah jarama a jarama ceerno Hamidou gonen koye jokkidde émission caggal nde ceerno Amadou haali haalullaji pattam lami kadi woodi manan ko setti e maɗa won lekki keddinoki ki ganduɗa a haalano haala muɗum kaala e on saaha garten e guddugol yewtere nde oɗo ko ɓandu ɓuutoru walla ɓandu ŋatoru so tawi ko ɗum tan woni ko musahma ɓandu ne ɓuuta walla ene ŋata ɗum so tawi a remidima kiiɗo keɓa hen afiya kadi eɗen gollaki jamma ñalawma ɗon ɗo a ñamɗo kiiɗo noon ɓeydata ko ndiyam e nder neɗɗo ndiyam nde wonno neɗɗo waɗi ko kondan yara ɓoy tan usto kiiɗo saɗa duumi e makki a hordetake ɗum tagi noon koki rewɓe koki worɓe kanki ɓeydata tan ko ndiyam ɓandu ndiyam banggue ɓandu to banggue dewgal ah ok d' accord ndiyam gorago walla ndiyam ndewago ko ɗum kiya ceerno haala yo laaɓ tan ko ɗum ɗo kiya windira TV ko lahdari tan ko haala laaɓat tan eyyi ki ɓeydata ko ndiyam ndewago walla ndiyam gorago ene hen saaha so mankama ndiyam ene gama jotodira so debbo noon so gorko kalɗo ɗum watti wondema ka mankade ndiyam won hen jaaha tan kadi ha ɗo jiɗanno addu ndiyam ɗo donka ɓe han kadi ko hordade kono maale hare toon yettade sa watti amande leeso andu ndiyam ma han kadi ussiɗam ɗum noon saɗa terita ɗeɗo a jogata ko caɗele ndiyam ɗum tagi noon ko ɗeɗo woni leɗɗe sappo ɗe ndewinɗen eɗen cafa ɗum ɗo Agname ɗo hande noon enen ɗo e nder Dakar d' accord hande eɗen e nder Dakar namdalam battidingal wonata an ko Sénégal gonɗa ko Agname mbaɗɗa base min par exemple min gonmi ko Mauritanie konmi ko Nouakchott walla konmi ko Ayoun walla gonmi mana ko Nouadhibou walla ko Kiifa Allah andi Allah ene wawi wonde Kankos mais mboɗo rafa kono kadi mi ala kattande to banggue ngaalu wawde ummade ha to gommi to mi yaha ha to ma to manam mi safro mais holno newnoto kam min gonɗo toon o hami safro e kalis seeɗa manam mo joguimi o taw manam mi dañani probléme transport mi dañani kadi mi voilà e ndin mbaɗi holno newnoto kam eyyi hande kam zaman men o Allah ne addani en balle addani en newoyaji
gila transport hande ne newi talfongaji ne ngodi eywa hakkunde leɗele yandir ɗum ne weeɓi kono ko wona ɗum fof oɗo mawni meɗen Ceerno Ahmad Tidiane Ba kañumne gollowo suudu mum woni ko nafta kadi ko ɗum jottori jogui hen wuneji kewɗi honɗeɗo golle kanko no golla to noksot golla ɗum ko kumpirimi hen ko omo humpiri hen minen komin neɗɗo goto kanko noksoto ɓuuri joɗade omo yahanno tigui walla saaha no nelane e nder nokkuji Fouta he kono sa yiiɗi hebde ɗo banggue rewo ko Ceerno Ahmad Tidiane Ba jokkodirta on saaha keeɓa leɗɗe ɗe ɗo heediri foof sa jokkimo numéro makko o haalanta to heedi woni numéro baɗɗo affiché e nder oɗo écran o voilà donc so tawi neɗɗo heeɓimo tawi heeɗima yewtere nde e a waɗi ɗum intéressé andi tigui ko kalɗa ko ɗiɗon rafiji goni e muɗum e to wonto ene woɗɗi woni ko diwan Mauritanie o walla nokkuji goɗɗi e on banggue so tawi yettimoma ene wayno yettimama voilà konngol ma ngol basirɗa bandiraɓe e mbaynorɗa e basirtomi tan ko min e hono am joguiɓe ɗiɗo safaruji neɗɗo kala kaɗa golla golliri Allah ganda ko a dillino sababu Allah woni cellino kono guerte biɗɗinte tan koto gaaɓa sa ari yo guerte ngala aɗa wiɗito ɗon a yitta jara koye anduɓe hono ni e hono am jaaha e mabɓe keeɓa toon affaire neɗɗo so arema ardinanno Allah mbasa wiide ko an woni cellinowo ko Allah sellinta kono ko an rokkatama leɗɗe ɗo sellinta ɗum ko hen toɓɓe kala kadi ko gollata andu won daɗɗoma hen andu wonmo daɗɗa andu wonmo poɗɗa heddi ko enen fof ndendi lawol ngol ndendi yolde nde wonmo ɓurɗa tan ko an tan ɓuri ɗum e safare he ɓuri ɗum humpiru on ne woodi wonmo poɗɗa ko animo tan poti niveau won daɗɗoma ɗum noon ɓaɗen woodi mboɗi heewi wiide ñiiri mon ne weeli ñiiramen welani addata ko haare ala aha haare addata kay ɗum hadde ara sukaɓe addata haare ñiiri mon ne weeli ñiiramen ne weeli kono min kaari ñiiri mon ɗum de woni ko addata haare renduɓe meccal fof noon so mbaddi noon kaɓata an fof yidde dañde kilineɓe an fof yidde yimɓe o mbaɗema jurjurkel hoto hebbinata wiide ɓeeto mbawa ko an tan wawi ñiiri mum ne welani vraiment wona law noon wontat ko jerɗodira min hono am kala cafrowo ɓaade koye traditionnel woni yo ardin haqqille makko o anda won daɗɗoma wonmo foti wonma nanani deymo daɗi so wayi noon tan a taɓɓitako a ferguittako kadi neɗɗo fof yiɗɗum yiɗan ɗum birkaji ne keewe jeere 5e walla mbiya marché sandak goto fof heɓat arsugo hatta birkaji ɗin keewi ɗon ko goto fof heɓa arsugo hatta ha so goni sappo e leegal gotal goto fof heɓat tan ko arsugo ɗum tagui noon ne fof artude haqqille mum anda natirɗa hen tan koye ɗiɗo mbadiji Allah humpitima gandal ngal a heeɓi yamirode yimɓeɓe kadi ne cohli arde ma ene caforo e ma hayso tawanima ɗon ene gama haldude goɗɗo wadde noon hol wattu hoore ma ko an waɗɗon an ɗum noon eɗen mbajoro ɗum dendagal golloɓe ɗeɗo golle yo Allah hokkuɓe hen kadi guneji ɓe cellani ɓe ala ɓe cellal yo Allah hokkene hen fof kadi cellal barke annabi sallllahu alayhi wa sallam